Ander telephone mala wawa na control telephone bingel mala ko debbo mala ko gorko mala ko muygal mala a halamo nastugo WhatsApp ko Facebook ko Instagram kala application je marda haje fu awan hadugo mo nastugo awanna dum kode se wakkati ne marda haje a deblokata dum nden o nasta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandirabe fulbe mi silimnake do modon mi wofni on kala gonnon der duniyar fu der raw modon Adamu Haruna mo jengol Placo TV e hande min gaddani en application fere tilimga nga publicité to mi application publicité on andi application man do nga wallititto on dede ko larani ko bingel mada a tawan yake fere mari bingel aset sodana ngel telephone jotta kam yake fere jemma wengel ko yahu jangu bindi mada ko yahu dana ko nandi be majum a tawan ngel nebi ngel do connecti ngel nasta WhatsApp ko Facebook ko nandi be majum ga wingel yahu déconnecte wala dana ma ko da ngel dilli telephone ma do ngel connectan yawa to don lawol application do a wana control dum e telephone mada se a wanna dum code to active dum der telephone ma ko ni diga don o anda wakkati de marda haje fu a wana bloquer telephone ma ko man dum kala ha o wari o nasti fu dum nastata ko yawa se wakkati de marda haje a wara débloquer dum ko telephone debbo mada a wawan a tawa debbo maɗa ko a waɗi jahangal ko on gondayi a tawa o jangini ha mini ko inere oɗo connecti a dulla be himɓe o yewtiditta dede himɓe ɓe kirki dede ɓe hanuno o yewtiditta kam fuu wakkatire me kana ɗum wakkatire nde hani o yewtida be maɓɓe a tawa to be moy on o yewtiditta to ɗon ma koda on dayotiri a wawan koda misalu hanko oɗon gawdere an aɗon ko duwala ko yawunde a wawan a waɗa ɗum a bloquat téléphone mako yawa ɗo waɗi ha nasta application mani ɗum nastata ko se wakkatire nde marra haji sey to weti to a yiɗi to weti ni an be hoore maɗa débloquer ɗum to a débloquer ɗum ni to waɗi o nasti application man ɗo ɗum hollamo e ɗum hokka banni an debbo an fu a wawana bloquer téléphone gorko maɗa na ɗum je worɓe tan mi andi rewɓe mbiya enoy minon bo haala minon rewɓe an fu to aɗo yiya gorko maɗa oɗo connecti jemma jengi a yiya dede hanayi wakkati nde connectata ko a mari haji o ɗano o salake o ɗano to an ma a wawana control ɗum e téléphone maɗa bloquer téléphone mako ko da o yiɗi o nasta hunde feere ɗum nastata ko yawa maranno haji application man fu wawan matugo min do numéro ji amin ɗiɗi WhatsApp to a mati min do numéro ji ɗo ni min geccete carɗi ɗeɗe ɗi kiɓɓidinta min gerɓama application man ɗo matumin do numéro ji ɗo tan a wiya min amari haji application man ɗo minon bo min tammima yerɓango application man ɗo min geccete ɗeɗe no ɗum warata e nonnoon min ɗon matina bo min ɗon baggina bo min gaddayi application ɗo ko tindinore ɗo gam goɗɗo ya waɗirana ɗum goɗɗo feere ko torramo a tawan kona ɗum ɓinguel maɗa kona ɗum debbo maɗa ko gorko maɗa a wiya a hosan a yaha a wannamo gam a torramo a lara asiriji mako ma bo a na asiriji ma mi wiyata ɗo gam a haɗamo deydey waɗugo ni ko mari haji a tan goɗɗo feere to hakkillayi ko to narata be goɗɗo a nani lawol man ɗo a wiya mi heeɓi lawol ngol mi hosata min bloquer téléphone mako mi haɗamo nastugo ko WhatsApp ko hunde feere to minon kam min gaddayi application man min tinditi ɗum dalila torra ɗum goɗɗo minon bo miɗon matina application man na ɗum application amin yimɓe application ɓe gaddi application gam dalila ɗum wallito yimɓe kutindira ɗum deydi ha lawol ko hanugol e pamana ko ɓinguel muɗum ko debbo muɗum iyalu muɗum ni to woɓɓe feere ɗon kosa ɗum kutina ɗum ha lawol ngol hanayi miɗon matina toon kutiniri ɗum ha lawol ngol hanayi minon kam wala ko yaali min to a hutindiri ɗum ha lawol bongol bo a yi ɗum nafima yawa to dalila majum on min matina gam min gadino vidéo ɓawol lawol ngol tokkata dara tefana ɗoma debbo maɗa ko gorko maɗa ha WhatsApp woɓɓe feere mbimi lawol ngol min gadi ɗo min gaddi ngol lawol ngol goɗɗo tokkata lara sirri goɗɗo minon kam min gaddayi na minon feni waɗugo ɗum e ɗuɗɓe gaɗi ɗum bo dalila majum minon bo min mbiyacu min gara min gadana en ɓe fulfulde meɗen heɓa ɗuɗɓe nder meɗen fulɓe maran haje majum dalila majum min gaɗi to ɗum mayma ɗum banni marɗo haje vidéo man ko application man mata min do numéro ji amin ɗiɗi WhatsApp ɗo numéro ji WhatsApp ɗiɗi fou numéro ji bo taw guijita waɗugo plus 221 ɗum numéro ji ɗi WhatsApp to matimin ni min geccay on carɗi nda ɗeɗe no ka warete ha min gerɓana on a application man ɗo min ɗon matina bo min gerɓata vidéo man ha YouTube min gerɓata ɗum ha groupe ji amin je WhatsApp bo marɗo haji fuu mata min gal privé amin min geccay ɗum carɗi ɗi hiɓɓidinta min gerɓana ɗum application man ɗo yawa mi ɗo toro bo to vidéo man ɗo vidéo ngol mi yewtata jotta to ngol hewtima habdu a sankitangol nder fadaji maɗa a herbana bandiraɓe maɗa e sobiraɓe ko da an a yiya ɗeɗe na ɗum probléme maɗa ɗum nafatama ɗum tammi nafugo ɗuɓɓe an on ma ɗum tammi nafugo ma ko a yiya ba jotta a wala probléme majum ko a wala ɓinguel ko a wala debbo mo hani a controla ko an debbo a wala gorko mo hani controla to yeeso ɗum tammi warugo to a andi lawol man ɗo yeeso ñande ɗum tawma fuu a wawan waɗugo ɗum na sey jotta ba to a andi ɗum ni belɗum majum to a andi ɗum ni ñande ɗum fototiri be maɗa ni a waɗan tan na sey to a ɗaɓɓiti goɗɗo feerejo kam may to vidéo man ngol yettake ma habdu sankutugol heɓangol e bandiraɓe maɗa e ɗeɗe groupe ji ɗi gonɗa nder maji fuu on jarama bantaɓe fulɓe ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna. Assalamu aleykum.